Jalanda ma jalanda ma jalanda be mo jewi ge odang en da kedam jalanda ma jalanda ma jalanda be bandrabi musibi tedube hedibi randa be ngurdam bandrabi yebo bene ayawo titon le tv tiagal ne jettuden mbajiri njulene baju oray siankobe timodana babe non jarnaten nene baba njuroden halifabe dini halifabe bangi dawrugol de tawno kala njida hore no ubri on hore wono menangi tigi en garti emission men yewtere fulfulde non ko tufnde eden bawi jogde hen eden bawi awde hen eden bawi taccude hen eden bawi lawjude hen hunde fof ene hebo hen de tawno ko tufnde e der tufde ko tufnde pulawgo ne handirta nien dum non sikiala on beltanama non e abonneji di e likeji di e partageji di dum non fa tabarakallah mashallah dole lingo ko diam kono dole fulbe ko pulawgo menen dole am ko onon dum non sikiala yewtere ndia non hande ko yimbe tato ngolo do do yide kono non en dañi do hen nayabo mo ganda hore ma hande reddo fulbe he gorota dum presenté ko gorko mo madina gunas gural amgal malangal gural ngal ganda hore ma ko gural charabtizane ba yalla jundu balde mako mojina batane mako e dendangal khalifa be diine wonbe do hen e reddi men senegal dum non sikiala do bangam nyamo ga hen ko madina ban debbo mo mali ko non ko debbo mo senegal ni adir ne debbo mo parcelasini dum non kanko no si mo ngondo ni nyanden ko kanko wino je te jure dum non sikiala sen garti ga hen do bangi ben nano eden gandi hande mashallah en ji ga hen mo ngana da hore ma mashallah ande ko drienke dum ngam no no dirma mi woni fatimata dia hein mashallah kanko no si ko yewtere de o dia ne hanirta nian joni non en dokkat be chalmina ngaren hande e tobbere ne ngadden e tawro ko tobbere wuraande gila dawa dawi ne hanirta nian dum non en dokkat madina ban ara salmina rendongo rendongo ne domdoma ne tawno nyanden emission ma o carte ni non fewde Assalamu alaikum bandiraabe fulbe bandiraabe yeboobe titoni tv ko mi no madina ban arno do sambindi on e juuraade on e nyaagaade do e neldude do e mi wadi kadi vraiment mi wadi apprécier ko mbatton abonné e der titoni tv mi yi abonné ji mon mi yi commentaire ji mon mi yi ewe ji mon vraiment c'est vous remercie non tigri madina nana ara fa tabarakallah machallah so modi yow wonde wodo do comedy wodo communication wodo jogo en fartangi ni feewi ni feewi ni feewi ni feewi ne tawno ko nitan kala mo jida souci ko nyumana ne ha dirta nian DJ welnere wadani handa welno do a wela bismillah assalamu alaikum bandirabe musibe teddube hediibe hetibe yeboobe television modan titonde tv on calminama moni kala to woni do en wonir yo jami kisam den ka gena mudum dum nan siki ala ko mini radio modon almudel modon dj welnere gorko madina gunas gura welen ndiam mo jangari jogobe juma towi e tim ta roji taw kadi ko wuro sirtiraji dine en calmini bandirabe be kala to ngoni en ngonir dum nan eden ngari kadi hande emission meden full full de ngam kadi wadde bandirabe e sipo jolo jogo jurto no hanata ni non tigirigi sipo jolo jogo jurto wa bandirado debbo fatimata hande ko an fondir ni hado koyde bismillah assalamu alaikum yebe ko be titon tv min calmini mi njurima kala biyo bimi mi ma do bara wonde aduno fuf on beltanama hande kadi woni ni amene weltare jottaade do ene e yeso modon wattude emission ala ko min didi sona ko yaani du pulaago yeso amin biya mon kadi min belti ma e wadde abonoy be e partage di fo c'est tout non tigi dum non mbelam mo wadi kam ngado be ñoo ko bendare welo ko safi urat ko non fulbe ke wiide hande non tobbere de ngaduden ko haasi daagal hasidagal gila dawa dawi en wodi kono non hasidagal hanki e hasidagal hande en serti de tawno hasidagal hanki ko mi hasidama kono mi yida tina mi yida ganda kono hande ko komi hasidama so yidi tina so yidi ganda dum woni ko woni do henna kadi hasidagal do bange golle hasidagal do bange endam hasidagal do bangi leddi hasidagal do bangi kimbe hasidagal e der fannuji di kala te so tawi hasidagal ene ewe en biyani ala e der leddi goddi di ganata hore ma di en jida e mumen guri balli kono non buri jaldude koy enen bale bebe
eden yidi andu non hol ko saabi hasidagal dum non ko ardi fof mbadandi alay sago haadi on rewbe be ko onon goni do hen avant tout d'abord en totat on mo gananda war mako kany woni musidde men didier welnere ndokke mo kongol gol o wawa arde hen kanko aussi ketto den joni version mako kono tigi ciernam didier du aweltanama no fewi ko tobere kadi wande e fayida kodi ko yeten hande e rendo ngon kadi yeten kadi hande e jamano no bidani tobere hasidagal min yiyandam hen hasidagal ko basal tan ko basal kewngal addata hasidagal ah bon nde wonno neddo dj sa fini ada jogi golle ma ada gollo golle ma a fotani wonde haside ka fini pada koy hajuji ma kon na sa fini a dawani a hirnani ko e grand place uji tan jodida sa yi nyanti do wutte jod wirti mama hayso ken yaha bureau mo wala yaha gollirgal ma kewda ko biinje dum wala ko dum ita hirgeji tuma paru hirgeji dum wadde non hasidagal kewngal ngal ko basal kono so moni fo jokkuno golle mudum jokki haaju mudum hasidagal kewngal ngal ngal arata sa jewi la majorite de parti ko wete hasidgo fo ko basal sa jewi li a jewi mom nder mako e bol mom tawata ko basal o wonti wonno jom wirto ma do eno jogi auto jodo wala wuti jodo njiya mom biya o de handane dum do e pour ko handane ko Allah rokkitimo dum no wadde dum biya ni hasid ko Allah habata hasidagal kewngal enen jodo dum ko bangal basal do no mon ko fini fayi e golle mum hujji e golle mum atalata wiide kaari ga hasidi wala kaari ma sha Allah sten parmi DJ welnere ko yidi wiide wonde so tawi a jogi mo golle ma tan ngojjima so tawi fini ko hen pilata sa arta ngarta ko pecce jamo te sa arti tawarka tampudo a wondata ko goddo woni saka ada yi e grand place uji wala sa saha ada yi e wonde ada watta e neto hakile ne tawno ko buri jojjude ko e ko buri tentinde ko woni ko woni yeso mako woni golle de non so tawi neddo ala golle non heew miijoji so tawi neddo ala golle heewobe joofi so tawi neddo ala golle watta e jom golle en hakilaji ha tel sorto ko hasidagal na ara hen dum non kadi ko hunde nanninde kono non ala sago hade men wadde confirmer wadde valider hala mokka en ndokka don mo ganda won ma kany woni na Fatimata Arayen di je merci ya no fe merci mo kadi ni tout dal ko gongol le biro ni ran inshallah no temone wadi fayde hasidagal non sen bi hasidagal ni fasonati e ari e jogi be ni jogo ha jawdi ni gasara on hadata jida yi goddo hono men nanya surtout go jida burede jomu yida buradum wona concurrence ha jibina hasidagal jida buradum danyal jida buradum yontene wala yida pura dum ligge côté ligge mais he fasnaite e surtout côté men enen do en Senegal wala bien enen fulbe men yane da hasido no ma a jaran dum yade tiebo wi nimu ko madana ko kay ko pura wala yo perdu ligge ma wala ko do day e dum do fuk ko e mal hasida gal dum do d'accord kanko arde ko fannu neddo no jogo ko heewi neddo no jogo ti griga joni ko kono wi haisa dupi gasara tawo non e ndaro non tuma o mo wona hasida hono makko ne tawno ko concurrence kewdo addata dum ne tawno aussi so tawi neddo danyimo nyaago Allah yo fandin ko dañi ko nyaago da Allah danja ko buri ko dañi ko ne tawno hay hunda la ko bonantu ma en anen aussi tawde are hasidagal hol fannu mo nyidan ay raade dimina raade hasidagal ko hasidagal jarama ha jahato tierno jagga jawdi ma fof bada dum hen en jarama yaade ha bamule ngaftoyda yanaade nana hen pour khas dinade odon yo may patte omo jogi don ko don naare do bangi kadi hay do bangi reseaux sociaux en ji hen ko gannan a hore ma adiye neddo omo jogi inde adiye neddo omo dowli adiye neddo neddo ko nanaado ne haadirtini hanna njiya tan neddo goto adda fenade tan fento dum fewno dum ha fewa nanna dum indira situji wala daro wada revelation ngaji di ganada hore ma taw ala exactement source labdo mo itidum ne haadirtini hanna en ji comme genre kawuji di ganada hore ma en jalta surtout hande baado ne adamo ne yaltine kawuji mum en ron dum e kadi wobbe en jaltine hen kawuji di ganada hore ma e der kawuji ji ko en Youssou Dieng en ji kawum nyanden par exemple kanyum hakkunum mum e odon debbo hankanti e koko resi dewgal les tak souf ne haydirtini hen wala jomo peut-être wona responsable hande ada yiya ada nana ada anda taw alors que jom heptan fotoji wala heba videoji sikko wonde ko hebi ko non woori taw an ala hen renseignement
finalement ngani battinda ko hertude ada hala en haluji ganda horma fewan en ji hande do neddo hasidon to neddo ha bonna inde mum e der réseaux sociaux je neddo hasidon neddo ha nelay mum rewbe taw ko on politique kasino da dum nelay mum rewbe neddo hasidon neddo e der dum ha nelay mum kalis ngam yidde yaltinde mum tache bonnude aduna mum yewande dum jimol gol ganda warma nyifata ha abada en ji aussi ka mo ganda warma hankitan marichuo hakune mum e bili ne wonde marisu ko cowido yaltinama galle yaltinum galle peut-être ko yumum wala ko kanyum tan wala yihi lawol mum e ndoro dum e kono non dum fo e wad non yetti appartement eywa e ndaro do saha jibini bingel dewil ça fait presque 2 mois dum woni polémique dum woni buzz actuellement hande e der réseaux sociaux mbela haaj daga ngako don haadi parce que hande ko e der TikTok gonda ada andi ko woni hen ko ada way arande ni be sed haasi daga e der TikTok addata dum ko abonné di e image di e commentaire di sa di neddo ne pour ma boss rek ene jarama bamde photo mudum jaha application ko wodi bada dum en application ko wadat ko déshabiller tomti ma bada dum déshabiller wala bada dum montage kanyum goddo bada dum publier wala nulda adamo adamo wadat dum ménage jogi seylam goto sa ko wadi dum ménage. Ah okay o kanyum horum jom mom ko montage di bari o menacer okay voilà. D'accord mais est-ce que ko montage est-ce que des fois aussi rewbe be jahat be badade be filme be gonda de be gonda de worbe e be filme ko e mabbe non seulement tawi hangane be biya e be gaccide hen pour wona souvenir e ndaro don tuma ndewa am drana jalta dingral dum dum aussi de wadde dum hol de battaru mi min andi sey la mo kanko wattaru aha o wattadu j'ai confiance ay ko non adani kolo kon jakka awdi ene kewi hande e der rendo ngone ha der ten yan surtout do jittiro don yewten artude ne tawno o hali hen hasidagal do bangi neddo njiyamo a yida mo tan wala a yida ko woni ko a yida daraja mo Allah rokki mo tan jaharu cerno uniquement pour ligade mo werlade mo corté mbiya wonde yo haange wala yo wasko jogi ko wala yo nusku haye ko nandi hen hande mbele ngurdam aduna ene jari dum non di jewel na rek ko non tigi modi jedu agata na mon fi e no mbida ni tan yusundur ni hali hen wonde hande an njododa ada wada kirtike e neddo wana wonde ko hore ma barata wana neddo mbata ko hore ma barata ko ngurnda madan woy woni welani ma sabu ta no way sattude ni ya jodo pertantama an yatta tama njaha to cerna yatta jawdima njaha to neddo bonnude dum pour odo hoto won te ko Allah wi yo won wona e wadde non an a perti tama a perti jawdima dum adani yusndor wi de hen an ko ngurnda madan woni welani ma addata ma yaade da jaram ma wadde hen kalisma njaha to serna biya bonanam kari pi odon so Allah wi yadirani yo o bon so Allah wi ko yo won o wonatan kada tampina hore ma tan wadde na perta tama da perta kalisma kada al fago hen bakudu di partout. D'accord ala perta tama ada perta jawdima kada da fago hen bakutuji anane aussi holi yandama hen dunal ngalal mu bi sene du ni ko dum tampat sa yi ne do le dañi wala no woni poda ko erade dañi ko wala jewa hol do rew ha woni ko woni ko kono hande ay yel ne be yima tan tan wi ko ndum da yida wala jodo onay haade hala ma wala no bonnir ma aha madina ngay ko ni wala wala haale ma tan halu di pewan ala ko saabi dum sonato anal buri dum yonten wala no buri dum yede wala buri dum yida dal bura dum tan hasda ga ko eh hey. D'accord d'accord hasidagal en heewi kono non dije welan rejon jonon ko haali en gacciten hakilaji men moji ay surtout do neddo hasidanto neddo ha itta hirjiji tuba fawdu men neddo woni ar itta haluluji bondi ar fawdu men neddo kari ko ni way kari ko ni sifori kari vraiment wallani be kari ko ni taw an kala o temedere e chapande jiddi problème nana afé ma wala na afé besguma wala afé e bi jokkundirda a yihra dum do non kiwo hewani yidi dum njiyata tan ko ko gandanda hore ma woni ko njiyata ko kala mo jiida neddo kala o e neddo sa ndari mo ma taw ko buri bonde e makko e ko halata e neddo ko te hala monka wona do faydo jiya ko do ummi do jiya sa wadi ni fedduma a jofi ma neddo a wi neddo ko boni a wi non hore ma laftere ne tawno dido tari ko an jofi
sa wini federema jofi mo da haale mako moji a haale hore mako moji labi tati ne tawno ido ko ma jofi dum wadi non be bi wonde so tawi neddo fergitimo o yeni woro jewdo yeni do yo jodo fergitido dum ko haala ha hewi woni don donc nak eden gandi surtout hande so tawi en ja en duttima ga hen e der nokkuji men so tawi tan en kalat gonga hasidagal en fudi ton fonnobe wallondirde fonnobe jokkondirde fonnobe yidondirde fonnobe yaandirde fonnobe resondirde fonnobe itondirde kumpa hasidagal jola hakkunu mum en ha tel sorte que moni hen fof yidde dum goddo o yidde dum tetti ko mum poti dum ne mbele hande ene foti wodde men en tant que enen wiobe wonde ngare ha denten ngare ha denten taw berde men dentani dental wona dental demde welelele welelele yitata gonga dental wona dental tigrige ha jol terde eden jandira dental ko dental berde so tawi en dendani gaga to bagge berde war tampine ko e men e ndoro don tuma neddo yidi fof yo waane neddo yidi fof yo siforo ne jidda fof ya jagirum ne do 11 jours viendra a feññintu ko wona e der berde mako ne tawno berde fenata kala ko fuddi non e der bernde he feññindu ko yeso dum eden gandi dum do dum eden jidum don wadde non haadi ko eden ke wiide wonde arjigaaji di peccha ko gila dow moni kala kay yo fat arjigi mum en rodon tuma ne tawno ko Allah fodan ma ko falla budda heban kadi wondo neddo haasidin to neddo madina o haasidin ko hore makko on mo gandanda hore ma so tawi dañi a dañat bokum par exemple hande emin wondi bokum so dañi million gaaji min ko boni boni ko fofam heben ha su ko jina nogas so mi haasidin mo bokum odon million mi wonde baado ne DJ Welnere yo heb odon million taw DJ Welnere mi anda dum andana kam yo heptan corporate e kanyi men en ron tuba woto won bokum badi dum yo wala mo jidite mo so tay mi haasidin mo odon million bokum horam kaasidi ne tawno ko ponno mi hebde bokum ko tay bokum hebaani dum mi hebata te arjigaaji yimbe be ngoni ko der juudi yimbe be c'est quelque chose qui est très important dum wadi non kala mo Allah totti nyaagomo yo fandin ko Allah totti moko sa da nyaago non nyaagoda Allah danje ko buri ko danje ko nyida faraade ko ngal ma DJ ko do woni ko fulbe biyata neddo wa nabude lek hayba lek hayba lek ko non way nabude neddo hayba ned selli c'est vrai joni non ko yinder odon fannu hande hol darnde de enen yonto o podden wawde daraade haysina en bawa rifride 100% haasidagal gal e der men 50% di wala 70% di ndiwten dum e der men holno podden wawde worude ha haasidagal wasu jolta hakkunde men holno podden wawde worude so wana mon fo ligo ligey mudum wana haasidagal ko dum do basam dum kay wonde tag bo fo ya ligo ligey ana jebi haasidagal ngal basal ngal adar dum bien sûr mi jabi dum kay parce que sa da jogi ligey ma jogi biro ma hol ko wajato ma ko wana haasidanaaji goddo non tigi voilà dum non DJ Welnere ande même question rek kon non tigi DJ Welnere na min mbiya mi yimbe tan ko mon fofu yo wat hakile hore mo ligo ay lady sin so ndari ma 30 secondes o don jew tawi bon dide personne ful sa taw mon do mbiya ma on non ngala ko mbaddo mon fo ene jogi ko wadi yo jokku haaju mum wasa lijji de ge e ndade jogi mo golle de jogi mo ka jogi mo golle a wajama golle maade a wajata ka yaade wada haasidagal dum non yimbe yo kucce golle dum en sifu do bangi mediaaji men an heewi haasidagal gongal don il faut kala dum haala ba cer parce que kulta dum haala do woni tito de tv kala ko yimbe kula raade do woni ko halte e der bangi mediaaji men di haasidagal gongal tongal gasata mangal e do bangi aussi wadobe mogo haasidagal gongal tongal gasata do bangi ngindi yonkobe haasidagal gongal tongal gasara e kala halaba do bangi nalan kobe haasidagal gongal to te kadi ko fonnobe jidude yummo e baba fonnobe jokkondirde fonnobe jaggondirde fonnobe itindirde kumpa fonnobe waddude juude e faadu ha mbaawo yoltude hujjaji den so tawi yimbe yimbe ndendi kuccam ndendi saha ndendi ebbo ndendi faandare be donki tigirigi faamo dirde won hen ciomdo faandare wonde de jidaye bamtude joko kono tigi no biden ni nan yimbe mo ni fotan yo jokku haaju mo ni sa jeewi hande e leedel tuubu ko yimbe men hande ya hobo ton hande mo jiida kala gartudo liggey woni ko appartement mudum ene jokki haaju mudum nda hay ni hay calminaani hambe be dum nan mo fu jokku haaju mum ko anje tonji e sabu sa yi neddo ka haasida ko wat a watta neddo hakkille
sa watane do hakile comme zone Madina wirti mamame do mi anda ko borni ko bawli wala dum ni est ce que mi wawa haasi dane mi wodo wutum borni wala addo ko watti yimbe mbattinde hakilaaji sa topiti ma ligey nona wadi wadi golemaade ko golema a wajataake goddum non tigi non tigi vite fait rek mo randi ko hedde waktu ñu men ko nati yawde nedo kam sala jogi ligge wala do jogi haaj wala jogi dañala tan jodaati na haala mi wi DJ ko mi way wala ko mi way fofu ne yimbe be jogo haajudi tinno bu fofu watta hakile hore gudu kadi yimbe be battundira hakilaaji so tawi mi ne DJ dido mi ne lenni metcal mi ne dum fofu bi tan yakko wala ko musique bi mbadata wala ko mi bay won fu poddo ko edade nanndum do ngon silla jagundiron man mon baaw yaalde ko wonno dum ko yes kono wana wadde hakku modon concurrence wala kirondiral wala yida buraka wala ha hasida dal ne jibina de non tigiri adway ko enraad ko ngol ma cakri kon ay situde internet bi ari yene do nan han information ga ganda wana gongo han putan yidde danje bosan ha bonna ne do inde mum dum foko hasida dal de merci jono ko ngol ma cakri ngol vite fait e ko ngol am cakri ngol ko yidde wiidi himbe be tan karni kat joda do woni ni kam weltare kadi mi nyaagi bibbe fulbe yebobbe yobbe mbad abonné be madino kadi kono yobbat be yidi wadde abonné émission e Titone TV kadi be wadde dum partager ne rendo yi a jarama madina ko ngol ma cakiti ngol vite fait mi no ko ngol cakiti ngol émission weltare émission ko ngol cakiti ngol émission so wana weltare joddade modon e andirde modon aussi dum fof e hade ko wadi important ele ko handu burda wadde free par rapport émission wéro be nodo yawi comme pour nodo mon non sa pourra ka anda wata free non so pourra ka wata free voilà kongol ma chakri gol ndar émission hein kongol ma chakri gol so wana weltade andude bandam en mi gandanu mi andi dum epi mi andi ko yewi e der gundo epi jom mi den wada attention mi den wada méfier ko e mi andi grâce à Titone TV mi de wi'a onon bandirabe yo mbat abonné e der Titone TV ko gandon fof e Titone fof nene mudum gonga tigrigi dum non gorko mo Madina Gounas kongol ma cakri DJ ambeltana man fe inde wonno de do jewre jom ubiren ko ubino so ti addere ka saha kala e renda he dum non bandirabe so lingu yari karo yotal eto lojo ko rek yo be pat aussi emission ma ubitun dum ubino de ok dum non bientôt dum non so lingu yari karo yotal eto lojo ko rek mu yatta dal waaw yotti sababu ko sababu sabunde no hutore dum non ko feewi hen fof onon dum biama bade partager mbadon abonné Titone TV bulen tit buran ragal tigirigi Titone TV woto kule woto paye dum non bandirabe musibe teddube hedibe tem hasidagal ko tem jajjo min bi wonde kala tem momin gaddido herna so tawi wonde a hedima hetindima ada way windude hen deftere ne tawno ko hunde wurande te kadi ko der societe he woni kala do sa yiccitima nan a yeddum kala ko min gaddido sa yiccitima nan a yeddum dum wadi non moni kala so tawi wonde a dañi ko jagguda a dañi ko kapda ne tawno aduna way bir way mbadi hay noko aduna way bir way wi hajjoni baddi sa woni hen ale worta tan ko lewida lewida ko fo aduna ma fomne fima e leydi dum wadi non so tawi neddo andi ko mayo mo jiki ko gasata mo jubbi mo bafti mo mefti ko gasata ala ko gasata so na lamu geno enen kala ken hobbe ken arbe ken horobe jarani ko neddo ne hasideno innama ade hono mum dum wadi non goto fof mo jida ene dañi mi wala repete nyaago alla fan yo fandin ko dañiko nyaagada alla dañje ko buri ko dañiko leñol ngol non hasidagal hejani hen e der leddi goddi hasidagal hejani hen wad non so en gandi ko enen dendi faadar enen dendi terrain enen dendi kuccem gon njagondiren jidondiren jokondiren gittondiren kumpa mbaawen yoltude hujjaaji leñol ngol naadir den e tawno leñol ko ma jogo sagaraabe yarlitiibe aldube wakiliibe e jangube sirnginiibe ngol leñol ngol wasonde yewtiibe tigi mi weltima mi weltinima non equipe Titone TV fof ne fotiri gilay kameraaji di Moussa en wala hein wala Moussa en wala Azé aussi weltanama di feewi di feewi di feewi e o ma ganduɗa hoore ma ko kañi woni junior bar min beltinima ɗum no feewi ne tawno aussi hande machallah déplacement mum e dansement mum kañum fof e hoorde ari
walli min aussi eti situation kono ko element tito de fo yibbe pam dum non wadi dum wadi dum non directeur programme woni on mo ganda ma woni jawonda jawdo peje woni cierno bokum moddo jodi kanko aussi ko bodo superviser emission gaji ko ne tindi dum feeni fe boub cesar aussi en calmi dum fe kono non en djejita sponsor officiel guepard marketing en djejita dum monsieur talla min beltani ma woni feeni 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 fe inshallah surprise gaji kewdi ma ngar ma won jidu me dar tito de sallahu alaihi wa sallam kono non continue rewindaade ne haadirte neena wasra e ko boyata wala ko nebata emission gaji goddi njien dum do hen e der tito de tv dum non ko gido mo seyid mona ahmadou koume ben we dj lu rewno do halti demon gonwole e golwole so tanko tara hen o do jarlo do jafo ne tawno kala mo ne wobe ne wofa sen ko yibbe hen ganno ko geno goto mo senare wodani badawone wela ene welda ene welira te watta sona budal on jaram